jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dengal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalliti yahuɗum kanko e dendagal maaɓe julɓe en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gondudeni dow mum nde musidɗo men ceerno Harouna Sy deftere sira gurdam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Tawi joni garten koye dammal ɗimmal ngal hono nulal e gurdam makko to Madina kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. E nder balɗe 15 cakkitte walla ni ina ɗamina ko ñande 26 lewru Ramadan hono korka hitande 610 tawi poolaɗo ina yaara duuɓi 4 wahyu hono huncu adi tellade makko ɗo weyno ɗo telno kanko tan e nder wimbo hirango tawi omo decci toon omo mumni tan ha woodi ko tawimo ɗon werti fatatare mawde ranere windande bindi ɓaleji ɓutti labtuɗi wimo tar o wi ɗum mi jeyaka e taroɓe ɓe. ɗum dey ko yinnode andinde on wonde o wona yimiyanke kanko o jeyaka e mabɓe ɗon tan ɗum hoggimo ko juuti hawo haaɓi ɗum ɗaccimo ɗum wiiti tar hono janggo o wi kadi min mi tarata mi janggata ɗum hoggimo haw huuli ko jogorɗo mayde kono ɗum addananimo jabde wonde yimiyanke nde nden ɗum hoggimo ko juuri haw ɗeeɓi faddade ɗum woppimo o huuli ko jogorɗo mayde hanti nden o wi ɗum nden ɗum wiitimo kadi tar o wi holi ko tarani holi ko jangganmi ɗum wimo caggal mawlade Allah e Iblisa kuɗaɗo e inde Allah jurmotoɗo jaafotoɗo o janggu inde joome tagɗo neɗɗo e toɓɓere o janggu joome ko ɓurɗo towde dokke o janginirɗo kuɗol o janginɗo neɗɗo ko andal Allah gonɗi simore 96 heɓɓere tongode goo hono tellugol caggal ɗum ɗo tan ɗum majji neɗɗo huuli yalti wimbo ngo fayi e tellade e hayre nden omo signa nden o feccini hayre nde tellugol tan ɗum noddimo to dow o hoyni taw weeyo ngo fof ina foyni hoyre mawde labtunde e binde asamanu fof ɗum wimo Muhammadou ka nulaɗo Allah min komi Jibril o nani ko meeɗani nande o yi ko meeɗani yiide o huuli ko heewi kanko fof koyɗe ina cayra omo faati galle omo doga omo yana e nder jamma lewñinaɗo no ñalawma ni nden o yettima omo fayi debbo o jaɓɓimo omo wi ɗum cudde kam ɓe cuddi mo nde ɗum natti Hadija wimo holto gonnoɗa mi yilimama e nokkuji ɗi fof hay to hayru o yilotonoɓe ɓe mbi tawanimo toon o fillinimo ko waɗi ko o wi gonnomi koye nder wimbo hirato ko arannoyam e koyɗi ko eko noddannomi ko feeñini kam hande e laaɓal
Hadija wimo holko ɗum wima o wi ɗum wimi Muhammadu ka nulaɗo Allah min kono Jibril. debbo o hono Hadija ko pinɗo ko teyliɗo wimo ɗum ko jam tan oto hul jeno waɗatama mukko metti sabu aɗa yiɗi bande en aɗa faabi ɓesgu ma aɗa daña e doole ma aɗa fondi yimɓe fof e gonga aɗa suuri wayoɓe tawi ka gongiyanke a ñamata besde janane aɗa faabo miskineɓe aɗa rendini yimɓe kala e nder moƴƴere. hono o debbo weeɓani ko geno woni mo juumani Allah halfini mo ɓuri yiddo o ko ɓurɗo ɓuuɓde juuɗe o. Allah halfini korsuɗo o ko kakkilɗo kewɗo korso o. Hadija wimo ar jaaden to waraga ɓi Nawfal min namdo ɗum ko andi hen. nden ɓe ngari gando wi Muhammadu yo fillono e hunuko mum no gueɗe ɗe mbayi. nelaɗo o yo jamme kisal gone makko haltino yiruno ɗum eko jangguinano ko foof elle ko deftere no woruno lowa e makko ɗon e ɗon tan o filli haala ka kala. gando o wi emo fittandu waraka ko woni e mumo an ka nulaɗo gueno o yonta. a heeɓi namus ɓawngu garannoɗo e Moussa oya kono rento muña ma wiye ka penowo e kala ko ɓuri ɗum bonde. ha mi wari kam hanino komi sagata sa ari e yaltinede wuuro ngo jaaden. Muhammadu wimo mami yaltin wuuro ngo waraga jaabimo wi eyyi neɗɗo addani ko gadduɗa ko tawi yaltinaka nokku mum ko ni yamirore nde tellori. ko ni haala ka ardata andinde ko ɓenni jangguinde yimɓe no fotata wayede rentinde e hadde ɗumen hunade moƴƴere hunano moƴƴuɓe fodde caɗele wonande ɓe lundiɓe. neɗɗo majjiranoɗo mbundi gongo o fuɗɗima tinde kattande tagɗo windere o. kono hol cuusɗo haaldi ɗum nane wonde nulaɗo Allah e nder nde saare sandulinde koye ɗen balɗe kadi malayika o feeñanimo takko beelel hollimo no salliginorte wimo yo yettinan ɗum salminago mum diiniyankewo fewde e Hadija. nden no haalani ɗum Hadija wimo ko Allah woni kisal koye makko ngal ummi yo kisal woni Jibril. nottandu adandu en paami ko Hadija adi tinde diina kese ɗe te ko kañum adi hen nadde ñande ɗe tellinde. ina wona 24 walla 26 korka hitande 1610 ñande altine wonno. kono noon caggal ɗum haye gurdam nulaɗo ñalngu ngu ɓurani laaɓande yimɓe tawi kanko e hoore makko o laaɓanani yimɓe ɓe ko ñalngu mani. kono balɗe 10 cakkitte korka ɗe ɓuri ɗaminede nde wonno eɗen balɗe omo ɓeydanno juuluji hani o nodda suddiɓe makko ñaagoɓe yoɓe dokkumo wona e julde eɗen balɗe 10 cakkitte korka ɓuri ɗaminede ko ñande jofde 26 ko ñande hen no wonno on woni jamma hoddiri walla leylatul qadri to Fuuta. nde wonno ina anda kala kawruɗo e o jamma tengti noon e on saaha dañi baraji ko ɓuuri lebbi ujunere ndewe Allah jaɓade.
ko fodde duuɓi capanɗe jeetati lebbi 4 ñande yamirore nde ari walla nulal ngal ha weeti Mouhammadou haalani Ali walla Aliou ɓi Abou Dalib mo nehi o wimo Allah suuɓimimi ngam yañude diine mum mi noddimo e makko so o wimo ami haalana babam nulaɗo Allah mo jamme kisal ngoni e mum no wimo saɗa felliti nadde hen a deƴƴanta o hay goto o tin Aliou jaɓi naati hen natirte ko wiide mi seedima dewteɗo Allah so wona Allah mi seedima Mouhammad ko maccuɗo Allah ko nulaɗo Allah wiyama kadi Ali walla Aliou nde wi ina waynoyo bammum nde haɗi ɗum yaade ko miijade nde Allah tagatamo beele waynoyo bammakko so ɗum ala rewde tagɗo ɗum yamirore ala hen eɗen balɗe tan Abou Dalib bettiɓe e suuɗorde maɓɓe eɓe ndewa geno e diine Ibrahima nda hay sanam goto o yiyani ɗo jeese maɓɓe ɗo o namdiɓe holi ɗe diine ɗe ndewoton an ɓi miñam Mouhammadou wimo ɗe ko diine geno ɗe malikaji makko e ɗe nulaɗo makko yo jamme kisal ngoni e maɓɓe ko ɗe diine tani men Ibrahima sehil Allah o geno suuɓimimi nuli kam yomi yettinde yimɓe ɓe ko an woni ɓurɗo teddude makka tawi ko an ɓuri ɓadade min mi noddima e lawol kisal ngol Abou Dalib wi mi wawa ɗaccirde ni tan diine taniraɓe men ɓe kono mbiɗa andi ka gonɗuɗo te mbiɗa jaaɓi ko kalɗa ko kono jokku ko mbaɗata ko ruhul hay hunde ɗon ɗum mbiɗa wuuri hay hunde heɓatama hen o yeeƴi Aliou ɓii ko on saaha tawi on ne yara hedde duuɓi 12 o wi ɗum aɗa wawi rewde e Mouhammad ɗoftoɗamo saabu mbiɗa andi koye moƴƴere tan o farnuma caggal ɗi kongi eɗen paama Korka o horsini Mouhammad kono dey eɗen teski wonde o saliri oɗo diine ko ɗeyro diine taniraɓe maɓɓe sanamuji ɗi tawi kadi miijo yeddede e fiindirede yaltata e batte o diine jogori battinoyde e ɓe makkanaɓe balɗe seeɗa ɓenni Abdoul Kaba ɓi Abou Bouafa sehil Mouhammad yo jamme kisal ngoni e makko arno yewtude galle hakim ɓi Hasan en tan ha kurgel ɓen wi Hadiza wi joom galle mum o ko geno nuli ɗum yimɓe jermini ɗon tan Abdoul Kaba ummi fayi hon o tawiɓe ɗon kisa o lamɗi geno ko nulɗoma Mouhammad mo jamme kisal ngoni e mum o jaabi mum no sikkirano wi eyyi o namdi no gueɗe ɗe natirte o haalana tan o naati caggal ɗum ko Zeydi ɓi Haris on Zeydi koye diine Annabi Isa wonno Zeydi ɓi Haris ko Hadija jeyno ɗum caggal ɗum mo rokki Mouhammad yo jamme kisal ngoni makko Zeydi e Mouhammad ngoni sehilaɓe no feewi gila nulal ngal arani saha goro bammum e miñum ngari ɗo makka ɗo ina gummi wuuro mumen yidde sottude mo Mouhammadou wiɓe mbiɗa heewi e ɓiyano Korsa kono omo heewi e mon Korsane nanguirmomi kono ɓiyam ni so tawi omo yiiɗi yaadude mon yo yaa mi yaafima on joddi cootimo ngu Zeydi wi jinnaɓe mumɓe mbiɗa yiiɗi kalifa mo te mi yiye makko ko omo ɓuranirami windere nde kala ha dargol
jinnaɓe ɓe beltori andude wonde ɗi mumen o woni ko ɗo laaɓi ɗo yiɗi wonde ɓe koori. Mouhammad welti hen no feewi o fayi to kaaburo o wi yeddande dow mi rimɗini Zeydi ɓi Haris te mi waɗimo ɓiyam. eɗen ciftina tan ko ɓeeɗo ngadi jabde diine Allah o. caggal Mouhammad yo jam e kisal ngoni makko ko debbo makko hono Hadiza di nadde e diine islam ɗe. mo jeyaka e galle Mouhammad en ko Abdoul Kaba dowlirɗo Abou Bakri. nayɓo o ko Zeydi foti wonde. kono dartol hewani jumnade e golle maccuɓe walla ni rimɗinaɓe. koye jolɗe dartu ɗum jeeya kono ina heewi ɗo neɗɗo wiya maccuɗo fiya yaɓɓa tawi ko ɓi lamɗo wonno te ko jikkuji dimo jogi. heewi nde neɗɗo jappi jooɗi laami tawi so jappere fiɗɗitanoma hay batte ɗo jooɗinoɗo tawiraki ɗon sabu basal ndimako. habɓoɓe e fiyoɓe ɓe kala donani ɗum mataw ko ɗum sinkata darto yama. jontaɗo foof wambat dahaji setta huuɗi winda sifo no ɓurdi ɓe ɓuri ɓe. ɗum kadi lawɗine jangguine wawnede. beele ko ɗum Pulaar faminde wi tafɗo hoore mum foof ƴentina kanŋe mbuure. saabu hoddudemo e Mouhammad tawi on rewata sanam ete kanko o rewata sanam mo andi jeno ko goto ha Mouhammad ɓurinimo hoodde galle mabɓe saabu yiidemo e mum ko ina addanamo ɓurnude ɗum windere nde foof. holi ko welata diiniyanke ha ɓurana ɗum windere nde foof so wona Allah joom windere nde kala. tawi ni on Zeydi e Mouhammad koddi galle goto tawi ko musidɓe ko sehilaɓe. te mbiɗa sikki tan ganduɗo seeɗa e hunde so yiinde kayre foof adoro heɓtinde. kono dartude ko darde ko darno. jontal fuɗɗima e saranulaɗo Abou Bakri ko gandaɗo ko joom jimme moƴƴo ko joom sehilaɓe. Hadiza ko galo ko ɓuuray siyanki joom leñol tinɗo teyɗo kormaɗo. Aliou ko suho pelliɗɗo cuusɗo yi galle mawɗo ɓi gardiɗo laamu makko ngu. Zeydi ko joom diine kumbitiɗo aduna ɗoftiɗo ko ɓeɗo ngadi e diine ɗe. ayeje ɓurana ina tello ɗi ina mbiya yo dog goofi yo rew Allah ko ɓuri ko rewanno ɗum ko. hande yamirore ari wimo simore Allah mudassir tongode cabanɗe 74 e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo. e heyma Mouhammad mujiɗo jallaba ummo te jertini. joome o mawnin ɗum te conci maɗi laɓɓin ɗumen te kala gofol woddo ɗum. Allah gonɗi nulaɗo o yamirama jertinde yimɓeɓe yo nodduɓe e diine Allah ɗe yo nodduɓe e diine ɗe Allah yiɗi rewirede ɗe. o rentina e jobdi bondi ndi yeddoɓe podana ndi yo jertin beele yimɓe ina garta e golle moƴƴe mbaɗa golle moƴƴe daña e moƴƴe podare ɗe. ni woni yo adoro bandi kon ɓadi ɓumoɓe felliti noddude yimɓe galle mabɓe foof galle bammakko en foof yo ngar
soodi koyngal dammowol ɓe caggini o nuli Aliou yo sooro ɓesngu Abdoul Mouɗalib ɓen fof nodda ɗumen Aliou noddoyiɓe kamɓe fof ɓe ngari o addi boolo o ɓattini ɓe ɓe ndaarotiri nden booliyel ɓe cooli ɓe ñaami haɓe ngoppi tew te ɓe janana goto e maɓɓe tan ina wawno fiicaali ɗum no joni te tawa boom harani kono yimɓe fodɓe ni fof keddi e dow koyngal gotal ɗum ko hawnide Abou Lahab ko mawnum bam makko kamɓe ɓi tolnodirde e Abou Dalib on nden faami ɗum tan wi Mouhammadou waɗiri ɗum ko ina holla on bilew muɗum yimɓe ɓe jali Mouhammad mettininimo hen kono deƴƴi haalani kisa ñande hen haydara sabu no fuɗɗori ni fewani o wi ɓe tinnoɗe garton janggo mbiɗa jogui mon sohla ɓe koori no janggo ni o defi ko defno hanki o nuli kadi Aliou yo noddoyɓe o noddi ɓe ɓe ngari nden ɓe gasni ñamde tan Mouhammadou heññiɓeɓe konngol o wi bandiraɓe e babiraɓam Allah folini kam leyɗele Rome e Perse en koye jeeyam jeeyete holi moon garowo wona cukkam walla ballidoɗomi e lawol Allah he ɓe deƴƴi ko juuti leyɗele ɗe o haali ɗe ɓe cuusa miijade jeydi ɗumen sabu e on saaha ko kewɗe yimɓe ɓamtiɗe leyɗele anduɓe e lamɓe sañɓe hay goto suusa jofade ɗumen feɗin nden hunde nde juuri hay goto jabaki Aliou wi ko min wonata on Mouhammad mo jaam e kisal goni e mum fawi jungo mum e Aliou wi an ko an wonata cukkam ɗon tan Abou Lahab jali woni sennorade Abou Dalib o wi ɗum Mouhammadou wi ko ya ɗofto ɓingel ma Aliou ɗum firti ko kanko woni mawɗo fedde nde te ko Aliou rewata hen yo bamum Aliou so naati e ɗen diine ɗofta jamiroje Aliou yamirta ɗe e ɗum jalniɗo mabɓe kamɓe fof ɓe leƴƴiti ɓe jaali ɓe jeehi e ɓe jaaliya bandiraɗo debbo ina tawno batu ngu eti endi yo Abou Lahab rutto moƴƴitinde hakkunde mum e Mouhammad e ɗo ko on haali Abou Lahab sali ha yoori ko ɗum saabi feccoru ndu ko gila e fuɗo ɗum suddi ko ɓe ganda ɓe dukara yo hunde wayno ɓe jiɗiri ni kono mo humpa ko ina andi koye lawol gueɗe ɗe ngoni yimɓe ina garda seeɗa seeɗa ina moyho Aboubacry addi ko heewi e yimɓe nannoɓe on tuma ɓeɗo ko hen Ousmane ɓi Affan Abdourahmane ɓi Awfu Djoubayrou Saad ɓi Abou Wagas Ɗalhata ɓi Abidallah e Jafar ɓi Abou Dalib kono ha ɗo ko Mouhammad tan suusi julde e peñƴi ɗo kaaba ɗo ala goɗɗo sabu ko ɗon heferɓe ɓe pottitta rewde ko wona hubal walla e bokoƴƴe ɗe wondi ɗe ko hunde ɓurde bonde e jiiɗe mabɓe kamɓe ɓoyani tawi kabaru o saktima nene Halima e baba Haris ngari tuubi timoje ina tello añɓe ina tapto ɓe mbiya ko yimiyanke jimowo ngana ɓe mbiya ko nattaɗo seyɗane ko kangaɗo ko nden gueno senare wodanimo subhanahu wa taala wimo e simore tataɓere tellugol e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o e heyma cuddiɗo comci mum
ummo juul jamma o fof so wona seeɗa e makko feccere makko walla ko ŋakki ɗum seeɗa walla ko seɓi ɗum seeɗa tardu ɓurano o seesa tawi ina laatti komin huncanoɓe ma konguɗi ñisɗi tedduɗi kewɗi nafoore njuulu jamma ɓuri ngartam te ɓuri yuɓɓande jangde ñalawma aɗa heewi hen haajuji te siftore inde joome te huccu an fof e makko kanko joome joom funnangue e hirnangue dewteɗo ala so wona kanko wadmo denowo ma muñ koɓe mbiyata ko te wastoroɓe no newri ɗaccidam e fennoɓe ɓe yaajaɓe ɓe muñanɓe seeɗa emen joginiɓe callalle ñisɗe e jeyde e ñamri kalkori kam e lefte musɗe ñalngu ngu leydi e kaaƴe ngerɓata ha kaaƴe mbata no dulɗi ceenal ƴarangal min neldi on nulaɗo ngam seedo golle mon ko noon min neldino nulaɗo to firawuna lundi nulaɗo o min jaggimo jaggal cattugal holi noon daɗirton son gonɗinani e ñalngu mbaɗowo sukaɓe no nayeɓe ɓe leeɓi daneji ni ngu ñalngu ngu asaman fiɗɗitto ñande mum ngu asaman feɗɗitto ñande mum fodore makko nde ko waɗore sikki ala ɗum ɗo ko siftinorde kala jabɗo yo ɓam laawol parwol e joomum Allah gonɗi e nder simore ɗiɗe ɓere cellugol simore suratu e nder simore ɗiɗe ɓere e cellugol suratu capanɗe 6 dindirgol e inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo o nun mi wondiri bindirgol e ko bindata an Muhammad wana nattaɗo sabu moƴƴere joome ma wodan e gonga jobdi ndi huɓata te e gonga ka joom pellital ƴellitingal ma yi kamɓene kay maɓe ji holi e moɗon ceerɗo e hakkille Allah gonɗi bibru heewi e wuro ngo e ko taari ɗum Muhammadou ɗi Abdoullah taniraguel Abdoul Mouɗalib koolaɗo hankiɗo ran julanke ko ɓoyani ko oran gaynako wi hande ko nulaɗo Allah ko Allah nuli ɗum ɓe hen jara ha ɗomɗita jala ha cuumto mbiya miskino ina wona nulaɗo Allah e nder nde saare o aduna ɗele boom geno ina woodi ko wona gandaɗi ɗoɗi ɓeyen ndira jaɓa dallinoro Muhammad mo jamme kisal ngoni mum andira ko sowona peewal e gonga ko telli e makko ko seede o fenata sabu o janggani te ka haala daɗi to woɗɗi e yimiyankoɓe o galle debbo o jaɓi geno gorko o jaɓani ceergal joli o galle ko ɓiɗɗo jaɓi jinnaɓe jaɓani taƴodiral waɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kaɗaren ha ñande wonde so Allah jaɓi jokken caggal nde nulaɗo noddi nulal ngal no jiiruɗen ni fuɗɗiɓe jabde eɓe kadini ha hande ɓe jaɓani ɗum noon ko ɗo kaɗaren ha ñande wonde so Allah jaɓi Allah jarama on jarama